Yo aslamel bandiraabe den jokka yewtere den non mi wi mo so dimo ñeñu mo jundiri ñeñu ha bata jondi en benni banna men gadano en defte en didabo ha hande ko bandiraabe seelamen neere naabe e janjuli naabe e daabi naabe e feral naade ngongo albarka ha hande ben min joddi do joni min baynondire e kundel naabe e jaba naade e dara naade ha hande yewtanam gido mon seen mon ñeñ mon biter dem baamé gisi e tawede Malik Fati So to njum yaramude e tawede Mamoudou Soma Dia seydi Dia Maudi Ibrahim wi wadi do wujinere mbudum yamal barkam min jewta do yewtere ko Allah Djoumar Seydou xare makko joyebere hakkune makko e masina de kabi ko kareeli jeetati nde Seydou Oumar yalti aduna Amadou Mamadou yalti aduna jawanno biyeteɗo Hamad Samfulde pernoɗo masina ari wondini Seydou Oumar o o hamno koye jawanno biyeteɗo kawɗo Boukary Abdali ɓe kaali geɗe tati noon mbi renniniɓe walla geɗe nayyi fof kaalama ɗe fof gotel en fof ne rendina worɓe noon ɓe mbi ko Hamad Samfulde kawɗo kawɗo Boukary Alɓaadi seeri debbum Hamad Samfulde ƴetti debbo ɓe mbi ɗo renniniɓe so wona ɗum ɓe mbi Hamad Samfulde yeeytima puccu haalda ha jawdi jofta kawɗo Boukary Alɓaadi taƴi puccu ko wo soodi ɓe mbi ala ko kawɗo Boukary Alɓaadi hakkuno puccu muɗum ɓuso baali kiso puccu wi waɗi ɗo ujunere mbiyamal baraka hande kadi yanti hen mi wima heege natini wuuro domburu soori wuuro gilala garu woni mbiya galle ulluno mi ɗaccire ndini Allah siɓi nafata minne ko fomuro jogui ko min ɗacciri Allah no wonno mo tawɗa ñeeñɓe ne mbiya kaari ko fomuru fof sa yeeyi jamma tawata ko yellato ɓe mbiya ngal ɗo sakkotako wonno ko hokkete koyko sakkete ko fittaɗo yaltino wara albarka ɓe mbi ala kawɗo Boukary Alɓaadi haɓɓodimago muɗum sawdi galle makko ene amna puccu ngu ha ɓesgu makko dari toon e dow dankele ene yongo kawɗo Boukary Alɓaadi ɓe mbi ko ɗo rendini ɓe mbi ala wona ɗon kadi renniniɓe renniniɓe kamɓe hamdallah ɓe rendinoɓe mbaɗi fedde ɓe mbi mana ɓe mbaɗa ñam ñamdigal sibi annabi sallallahu alayhi wa sallam wiɗo kala renduɓe aduna dendal saabi Allah ñane mal qiyamah so naati aljanna kañumen koddata kan albarka a wultani noon mi wima albarka seydi kan aɗon gandi kadi kono bee lutata namdi so demba hammi naatino wuuro ngo ne yiilo ɓiɓɓe moƴƴiɓe naatat ɗo tan wonno so ɓandu Salima gueɗe tati Salima teddugal aduna so ɓandu Talima ngalu Salima teddugal aduna so Salima laamu Salima teddugal aduna Salima gardal Salima teddugal aduna meere noon sellata yimɓe lekkide ma laawol ma ɓuɓri ma mana enne ñamdene toon mi wima kadi so demgal rewi hakkude feɗere gueɗɗiɓ neba walla suukara barka noon Khalil Boune Walidou ñaginoma jomiraɗo konngol tati jomiraɗo hokkimo konngol ɗiɗi wemo ñaagui jomiraɗo kulɗo reedoɗo serte kata jigoɗen ñaago oyso neɗɗo huuɗi reedu gonginani Allah wemo ñaagui jontaɗo yo mayde huuro mum mbi waɗen ñaago oyso neɗɗo yonta won belaɗo won mettaɗo
barka yumma moji non jibinta bidde mojjo yelli malil fane laami njaarem dum jogi gawlo makko wendama gosas o yindama gosas o yindama o chapande jeegum ujunere jeewnaami debbo mojjo desnaami ngadda ndama gosas nawi chapande jeegum ujunere nyaami joodi lewru ha datti nguri artani saha fo yelli malil fal wi waaw anandama gosas be mbi ndama gosas yelli malil fal ni yiloma waare o yetti damar galle yelli malil fal wi mo ndama gosas holto gonnoda barka ba o wi gallam gonnomo mbele mi nulanoma rawani o wiya ha kay o wi artini nulal ngal o wi ko nulluɗami o wi mi hokkinoma capanɗe jeegom ujunere mbimi ya ƴewanam debbo moƴƴo desanami gadda o wi eyyi o wiya ƴeewi o wi mi ñaami kaalis o moƴƴuɓe nen desa bonɓeɓe ndiwɗi boomi ɗi mi anda jikkumumen e oɗon jamanu kanko mana ɓe mbi ɗeɗo gueɗe tati ndennini jawanɗe ɓeeɗo walla ɗeɗo gueɗe nayyi ɗo woni hamad samfulde suuti toon ari wondini Seydou Oumar o tawi Seydou Oumar koto wiyete kaskeyi en garino ha e haare mabɓe joyoɓere noɓe kaɓi kareli nayyi joyoɓere nde alkamisa cayawal kalete mana alkamisa jenne kalete nden wolde hande ñande ɓe kaɓi toggere siko wolde mabɓe nayyoɓere nde walla ñaala so kucci telli di koye hirkeji kala ngo mana ɗi kaɓɓitako ndi jerdi koye hirkeji kala mo aldano e selliki ñande hen ta mana juldi ko tamamuya mbindu hakke hewde ƴiƴam alpha balobo bokara waɗi ñande hen gueɗe nayyi o meeɗa gueɗe tati o meeɗa wadde ɗe gurdam makko so wona ñande hen o meeɗa soytude wakko o meeɗa juddude sellige kecco o meeɗa tamade gueɗe ɗe tati foof waɗe ñalawma e goto hakke maɓɓe hewde ha ɓernde Seydou Oumar nde metti o wi ha konngol ngol Fouta fo nani funnage mana masina fo nani o guel cukalel mettini ɓernam mi wondi mi yiɗano habde makko jinnomi komin ñawda série Allah ko ɓi série komi ɓi série ko série wi hakkundamen fof waɗe ɓe darni wolde nde batte jamma ari kono Seydou Oumar o jooɗi to kamɓe ɓe jooɗi ga Seydou Oumar wi farba farba o wi naam o wi hande koni o wi ko alarba o wi janggo noon o wi alkamisa o wi ɓawo janggo e aljuma o wi mi wondi aljuma mbo juura tiso bar hamdallahi amma samfulde dafti wimo Seydou Oumar o wi naam o wi ala neɗɗo ardata ko kollowo ɗum lawol sowona ɗum majjat oyi neɗɗo ardirta kollowo ɗum lawol sowona ɗum majjatno tanñimi banna men ko mboɗare mboɗo wonda e ma beele so haajuma o fewa ha jamma o fewa so haajuma o fewani ha jamma o fewata ɗum noon noto bonno haajuma bonna ha jam oyi ko ɗum woni o wi ko aɗa janggi ko Allah ñaaga jaɓi kam firtotako oyi mboɗo janggi mboɗo gomɗini oyi so tawi ɗum noon aɗa janggi ɗum aɗa gomɗini o yeeyi oyi Amadou mo Amadou ba makko e mam makko ñaaguima Allah gorko fof mo haɓe nder hamdallahi kanko fof kañum kanko foolata ɗum sa tawimo toon o foolete ɗaccumi few janma Seydou Oumar wimo bisimilla oyi jooɗi ko lewru haran haɓe kewi ittude asakkeje hande Amadou algaali ko denɗi ko gadɗo sirlu makko no fewi nena jenne ene tawa hande ko toon ñalli ene itta mana asakkeje janggo dawa udda jenne mbiya yoɓe kokke Amadou algaali mi taƴori ɓe ñaɓata hokkudema Amadou algaali so wona ɓe mbayni Amadou Mamadou so mbaynima Amadou Mamadou yalta hamdallahi faye jenne so fayi hamdallahi o yalti hamdallahi faye jenne uddamo kettamo e hamdallahi so wona ɗum a foolatamo Allah andino Seydou Oumar wadde wondore mum o jaɓi ɗum ɓe pini subaka ɓe kasti cengle on saaha soɓe yimɓe ne jaha konu ko cengle curtinade mbaddete kosam kaɗam yare ene wona e reeduma balɗe tata hoƴaka kaal ɓe kastiɓe gay tan ɓe mbaɗɗi dimaɗi ɓe taari konu alpha balloɓe bokar o ɓe cawi konu o ɓe ɓenni ndeke ɓe fayi jenne ɓe jooɗi ha ñawli balloɓe yeeƴi yimɓe mum ɓe o ƴeewe kabaru o ɓe mbi koɗum woni balloɓe o wiyaɗen gandi Seydou Oumar ruttotako
fulani en wolde men me makko gasani jodade ha jono arani wonata ya taw sey kumar jampaken tarifa amdallah chawe ladde de jewon koydo pucci makko belado koccu yimbe be madi laabi popine mbere sarondir be jilo habe koccu kolci pucci sey kumar en madi jimba avajana avajan pelle pelle be ngarte ballo bu yo dibadi fadu amdallah be doni ni amdallah ballo bu ne be chaaji golobu jimaadi ndondi ballo bone henni waddu be ne jokke makko yaa taw sey kumar taraak yano yaa amdallah ko wayno sarsal be ngaroy ko jamma o yette faye mana amdu mamadu o wi babo ina mo mbari al sey kumar arani ga o wi ala o wi alhamdulillah rabbil alamin kan malik farisi o wiima so neddo yettama kane fuuten jogi gedal modi de duuɓi capantati ɗi almami abdoul heeɓi goɗɗo heɓtaani abdoul bocar ali dundu segle fene mala tum ibrahima duuɓi capanɗe joyi e joyi absalam sik mamadou mamoudou duuɓi capanɗe joyi e jeeɗiɗi o wakkitta gutto rewata hakkude lawol somo yaawo yeeƴata saɗa salminama hono ko ma watta goto watta simmi watta coccorgal hoore ma watta fofun ayamirta kala ayamirta tumuɗa ayamirta jooɗɗa so naati wuro sagataɓe dogal ñallo e nder ladde ɗum leydi bilanka jawɗi ne haaɗi mbaɗe e nder taroɗe mbaɗane kelɓuli oto mende yewɗon jamanu kanko alpha balobbo o wi mbari cheikh oumar arani o wi ala wi alhamdulillahi rabbil alamin sibi so goni nder ladde to a sey oumar yane wuure ma wiya min joola walla mi wul ɓe cengani haqqille mabɓe seyko mar ɓe ganda hetidege fayi ko jenne seyko mar ari ha yetti jenne o yo dimaɗi ɗi kettu kettudiri leɓol fo yo hettu bandum bongi ɗi kettudiri koyi ɗi kettudiri caaji ɗi kettudiri golofi ɗi kettudiri ceeri ɗi kettudiri baraɗi ɗi kettudiri kaaleji ɗi kettudiri o wiyoɓe goppude condi yaltude ɓe kuccite jenne ɓe pelli ɓe pelli ɓe pelli ɓe pelli ha asman o iri ha jenne dattori koyngal gotal wurngo fo hawri jama jenne ɓe darni jeyngue nge ko aadi yimɓe nden jenne ne lowi toon fete fiyande muɗum felli hollude ɓe notima koɓe mbaɗi ko nani sey kumar ƴeewimo wowi nulde o yi jahanami nder jenne mbiyamu min allah jumar sawdi same dow makko mi tuyaka yante mabɓe mi dawrani yarde mabɓe amadal gaali mi nani ene nder wuure ɓe kokkami amadal gaali kañum tan dañmi haaji soɓe calimbon sama e dow mabɓe kala ko tawdumi amadal gaali mi nangiri allah tan nulaɗo ari ha yetti jenne o noddi jennankoɓe o tawi ɗumen en daari o haalani ɗum mbi almami jenno yo jaabumo on wimo sa yi mbiyanamin sey kumar min nani nulal makko wona minen o haɓanno haɓanno koye amadou mo amadou minen komin halfaɓe komin jeeyaɓe min gañananimo amadou alkaali min jiɗananimo amadou alkaali amo andi ɗo wona hamdallahi ɗo ko jenne caggal noon o jiimi e dow amen koyyamiro war tan min jiɗi dogde min jiɗa dogde e pittali amen ko beela ko o ɗacca min mbayno sey humar min mbayno yo amadou mo amadou manne o namnima amadou alkaali so yamiri min kokkama so amadou mo amadou wi hoto mana hoto min kokkumo min mbiya min kokkani so tawi o heppi ɗum o wawa yiɗi ko yande amen min jabri allah yo yane amen tan ko tawri min foof minene min nangguira allah ɗo nulaɗo rutti ari haalani cheikh oumar cheikh oumar hamad sankultendaɗi ɗum oyi ko mbino mami wiɓe yooɓe nulan mana amadou mo amadou on wi nulaɗo ya mbiyaɓe yooɓe mi yamiri yooɓe nuule amadou mo amadou ɓe nangui amadal gaali ɗo ɓe itti gorko jaarowo e duuɓi ɓennuɗo duuɓi capantati o yettaka duuɓi capanɗe nayyi ɓe mbi gara jahanamin hamdallahi mbiyanamin amadou mo amadou wuuro ngo uddirama ni cheikh oumar uddi wuuro ngo ene namni amadal gaali so yamiren min kokkama amadal gaali walla so yamiren min calo hokkudemo amadal gaali nulaɗo taƴi koyngal mum mana yeehi yaari koyngal mum noon firti wari o yetti amdallah o tawi batu amadou mo amadou ne joɗi yimɓeɓe ne pirli ɗum ene jogui mana métre sappo e ɗiɗi bagui danejo somo ñawa sari ko noon waɗata e deftere kamil ndu e gueñawal ngal e gueƴƴolol ngal e tabalde nde ne jaayi silama kane takki hen ni o ñawirta sari amo waɗi wutte makko gadda noon pamirten hamo huccita funnangue nulaɗo ari a faadi batu o feeci ganol ɓitti hen mana e ganol e hunuko talkuru ndu hono ko ganol ngo ɓitti hen talkuru ndu ari ha faadi amadou mo amadou dicci koppi makko ɗi
ko be ngeedo do be mbiyata mo cholle ko jom kiraaden ngeedo nyam golluuji jamreebe habetenobe no mo cholle gayni wordo ko barka mali pariso mi wi ma hidaade fo non yibe tafana dalnoode rawde gise doona do danno jom barken danno kuda don danno yow so doona don danno yummay babu ndem na sayi tinu dara wani allah ko mojjitan ngay bonde sona nan min gore sayi yo allah ren yo allah wallu yallu did yo waano wayanno wallu buro don defina be ndusamo so yabi yong soy tren soy laade soy auto jola on natay ladde hay so wadani galle ladde kanko teddin jinna makko wuri ciagal ma may hoyani ko duwa wadato won jom barko don sen danno leñol yumay leñol bafo ngona koy am bondirta e gor halta e dow goddo don ngona koy deede mo gaddan daabi rawane kom yewi kaari tan dudda yidde mata yejjiti min mom buma so be pini bindu samo soy abiyon soy tren soy laano soy auto jola tawa moy ladde am wadi galle wuro galle ladde wadan non ko barke sikkataake muy net sinno joni barke ko nammaari gar wuro kawdudo fayla ma cioccor gal kuda do non sen danno leñol yumay leñol bafo naata der suru gal sere bafal cioka gardo wayndirde mako walla di lettre fo wi koy deyo be ngoni wona gongol ko be kalanta mo sa yi tinno da rawane metti de bi wardul men gartirda ni allah ko mojja tawi do jawdi yeyama yar wuro kaari kawma kaari nen ton bamma kaari nen ton tinno gijen mahi kajinoyi jodi galleji bindu samo soya bi ko soy tren soy laana soy auto heewo jola on natay ladde o rewo tinno re yumraado o yetto nana ko buri yidde nande galle ko haayo o wada don balde tari kudindi abbon on nana ko buri anji nande galle ko sada yare jimtilode woppu nyaa jido fi sukaabe woppu yewtide rewbar jodoto worbe ga so midi yoni non ko min wottotobe never jamma gallore udde so boye be kulo do adde be probleme nene ne jawdi mbadde moy goddo arte nene makko wi feere mum boni ko dabare o won don hakko da ngu natta o jewa labbi makko jewa sawru e boy jakka mawdo kaldo bo yedde dum sipiro daro be mbi ko baba kaari de abata kaari nene makko wi kunu de nyaamet wona gongo kunu nyaamata on noddi ñaam golluji maw non noddi keesi buso non buso baali albarka tuube el togsel babar tuubaaji mawni sama be daari wurbe do maay be dañaa mbada non maay mbada no sa yaa ko jangoro Allah yaa non nañi be da kattor maay rimbe kattete non wala min tan nafda non lahi gombere mon cholle non lebol jawran koobe yo don jamanu kongala jumar saydu nulado yetti amduma amadu feci gadolo bitti hen man kurdu o bami tal kurdu fawe juude amduma amadu amduma amadu sawti tal kurdu o jime mayro jangi en mbi hande leter o jikki mana kasan ko haa o jifki deftere buraana nde o jikki mana enna geñol gol geñol gol o wi gitto hafti o dari batu o fondari mo o jumpi yimbe be wiyamo yalta be bafiri jonda ngoppanamo lawol al papa lo bu wi git ko bamma ko togos bami jungu won nyappe wala makko fodi mo darti wi mo amadu war ko ngowda wadde o wi gila en gonani mana en kulul kala ko heba do lettre sekete jange yimbe fo kalene gilay mama haa e bama haa e an hande aden gonde o do sokla keba tal qur'an gonde ceka tal qur'an ummo da tan biya gid njalta njalta yimbe be halan yimbe ken fam ko dum woni ko kan tawda ndu tal qur'an ko boyti alfa balo boko bama ko tokos gitide jogi gondi hunu ko den den ni heewi hunu mana ndiyam kinede nyondi o wi balo
koy nam o wi min duudo tal ko dum rimi ko jenne say ko mar uddi jenne nanga amadal dali ko deddam jogi di sirlu reedam mi yida o nangam balo bu wi wat jam jama amadal artira kille hore ma wat jam jama laami yimbe be wat jam jam yimbe pewjo ha hal balo bu ka tekki wonno to sirlu masina abi jogi mi jo balo bu jabaani walludi so jabi masina say ko mar folata oyi amadam oyi nam oyi ƴeew windama e mana en nabi sallallahu alaihi wasallam wi kala ko neɗɗo heñane aduna so wona gueɗe jeete nanni seyɗani waktu yoni jawde juule keefere ko tuuba jawde tuube ɓe yonti yawno reso ɓe yonti yawno janggin mayɗo maayi jawde gubben ñamande yawno yop ko heddi komi dalti seerem susade noon madan amadou madan muntuga amadou muntuga cheikhou martal noddi abdullah yar jombaaji mun no kardjar buna abdou salam noddi koudi bayla jahar el fekki ma samba deba noddi babil won mi al barka noddi jeynaba chamta abdallah non biya mal barka ko nyande dakar o tuji yimbe jiloyde demba hamme mbudi do wadana mi kasi sal do ha ballo bu hetti hakkille makko wima mbaden batu tañen dawobe walde e renobe wuro e ardotobe kodo dada sey gumar heccen buri en mana bo wutude walde hare so tawi en ummima do joni en biyaden jattino e jenne so tawi sey gumar ko fecci ko numu so nangi wuro ngo caggal sen jattini jenne ngalar parde sen donki en ngalar parde ɓe tawi haala balloɓo ka tulaade hakkillaji mabɓe ɓe jooɗi mbaɗi batu ɓe toddi yimɓe dawoɓe renoɓe kunu e renoɓe wuro ɓe mbi gol fo yo wullita allah bangge wawi hannde wawruɓe wirdu ɓe mbaali wirdude wawru murmade inde allah ɓe mbaali wawru wadde listi kaye kurusaji ɓe mbaaldi hen ha nangi mana enne fewi fajiri seeki ɓe payi jama balloɓo yaltani ɓe juuli ɓe calmini balloɓo arani ɓe kooti galleji balloɓo baraɗe ɓe kastiɓe gaydi balloɓo baraɗe dimaɗi kaɓɓa balloɓo yaltade ɓe kawroye jama hamdallahi balloɓo arani ɓe mbi to balloɓo woni balloɓo woni aɓe joguino maccuɗen wiye mama ñinge mo jogui gawal no winda la ilaha illallah muhammadan rasulullah kanko settana e nder hamdallahi hay gorko hay debbo goto jarliptaki hay goto luttata galle mum hay so neɗɗo tawakamo yamirama naata e galleji yamo yurlo kanko hewi nulete galleji janani he ɓe mbi mama ñinge golle ma gari amdu mamadou wiyala ko min yadani o tellendi magu makko kanko amdu mamadou o fay galle alpha balloɓo o ari o yetti o dari damar galle alpha balloɓo ɗo o noddi debbo mum jeeya o o noddi won notimo wiyde balloɓo woni wiyamo suudu makko woto worduto amdu mamadou ɓami koye ɗum dare damar galle wi balloɓo damal suude wi balloɓo balloɓo wi allahumma salli ala seydina muhammadin sallim ƴetti kurus yobere leydji mo wi amadam alhamdulillahi rabbil alamin wonko dartannoon guila jamma mi ɗon kebde sowna ko dari ɗati suudam ko mi heɓani mi ñaguima allah jaaɓi gorko fo jiiɗo nangue hande min wawi ɗum caaju golobu ngu yaltina haɓɓa o ɓami mana wutte makko walde e tuuba makko walde o ɓami mana bonne soɗa gori yal bangue jalto o lowi kalko beeɗo o waɗɗi wudere disena e hoore makko ene samira ga bangue ga bangue wari o yetti jamakaɓe jeyni kono alpha balloɓo waɗɗima hay gorko goto to yaa yesso makko allah nokkimo nasiru gorko fo jiiɗo nangue hande kanko wawi ɗum dimaɗi jalti hamdallah ene ƴakka labale ɓe payi mana jenne allah humpiti seyko mar ko hokki alpha balloɓo ko ñande en seyko mar ne wondi ujunnaji sappo e ɗiɗi pucci heddi e pucci makko ñande wolde nde fuɗɗoto ujunnaji sappo e jeeɗiɗi pucci seyko mar jogui amdouma amadou mbin jogui ujunnaji nogas e ɗiɗi pucci tarif amadoul moutar wini seyko mar noddi konuji mum ɗi alpha oumar ceerno bayla en amadou hammar kouro en arɗo ali jerewi en botol sawahako en walla on saa botol sawahako kon heddi kanjaari koli modi si en on noddiɓe goto goto laamiɗo ujunere gorko fo on nodde ɗum
o wi ballo ko ñaagima Allah jabni dum gorko fo jiido naangi hande kanko waawi dum o waawi hadde ko yimbe dido ben kabetaaki gumdo e maayido so maasinan ko be ngari cel e lawol goppo nebbe be naata jenne wona ñade wote Allah ñaagete jaba kono maasinan ko be ari afaadi kono sey humaro ko aadi yimbe de kabbata puccina kabbe nde so ndawri kabaaka so waddiibe bamal ceddi firilaaji mumen tukka e leydi bama juuɗe mumen kawe pawa e garbusaaji yeeso tukko kollidaani mi woltake hone anndi joomum dawri yabaaka so tawi ko dariɓe leydi bamba firilaaji ɗi cerɗi ɗi paye leydi bamba juuɗe mumen kolli kaɓaa ni wonno aadi waɗɗotonoɓe nden kono sawi kumaro goto fo ƴetti feɗel mum takke bowal pucci mum yeeso faari leydi kami juuɗe fawe garbuuji yeeso pucci e tukki ɓe goppi laawol masinankoɓe ko woltankoɓe gandi ɓe dawriɓe kaɓaka ɓay mana ceeki yimɓeɓe fay nder jenne ɓe calminani fuutankoɓeɓe fuutankoɓeɓe calmitakiɓe ceeku usumane noon wiyay goto mabɓe dañani bakkaɗe siɓi salminde ko sunno salmitade ko farilla hawo yettoo naati jenno naami amadal gaali o yii ɗum ɓe makkodiri o namni amiru jenne ɓe mbi seyku mar uddi wuuro ngo wimamin kokka amadal gaali oyi kono yanani mo ka ɓe mbi ala oyi alhamdulillahi rabbil alamin joni noon mboɗo hootami fewnito mbimo ala tawrata min ni kay goppira min ni a ñortat seyku mar e dow amen oyi ɗum noon ma o naata kalba masinan koɓe pecci ɓe mbi o naatat ɓe mbi o natta ɓe mbi peeje kewɗe golle ko kulol reedu tan jandane mabɓe tan o yala ko min ardi on so en dañi bakkade min defima mi naata kalba o folti oyi bonnaata balɗe tati so meɓani balɗe jeeɗi so meɓani balɗe jeenayyi alpha ballo ko nawanta mo ñaamde o naati kalba sey ko marwi fuuta mbinaama udde wuɗɗu laawol ngol mi uddi jenne o watt toon balɗe tati masinankoɓeɓe kaaɓi aɓe gonde maabo goto wi usmane kala segene maabo ko jiɗaɗo e mabɓe kanko e yimɓe ɓe jiiɗa kalba ɓe gondi ɓe kaaɓi ɓe ceki o hafti o dari o wi e masinan minama o wi rimɓe ɓe jali on jelotoɗo walla ñagotoɗo yeewi sokkam wi allah yo ɓolko ɗum firti mbaɗan ɗo mo annene yawat tan ɗum ñande ɓiyam gorko ɓamata koyngal tuuba ɓiyam debbo ne rese ngarmi teddinirmo kokkuɗo mbimi yo allah yoɓ yoɓi hande fuuta uddi on ɗo mboɗo yilono on ñamde joɗɗe ɗo o haali konguɗi musti umminoji ɓerɗe mabɓe ɓe ummaki o miijino wa yiɗen ni sowarama masine dillat o fettinima umakko fawi kono sowi umar hamo wiyata alpha umar ceerno bayla woni to alpha umar ceerno bayla woni on saaha inde on ɓe ɓuuri yoɓade ha alpha umar ceerno bayla nani dande makko nde ene banno saɗa fetel mum tan fuude fiɗe lon batti ɗum jandu biyetaɗo hamar sam fulde gondi ɗiɗo ɓe ummiɗo masine o on wiya alpha wat jaam jaam o ko ñeñone gas ko nulaɗo e ma wiyete ko usmane gala segene mamo ha o sawdi alpha alpha wimo he nedi ne wallita gorako hollu nedi sanni ko mbiyata alpha umar ceerno bayla o ko ha jaam yettima bonnula e makko oy ko mino oyi jaam alpha umar ceerno bayla alpha umar ceerno bayla mo nanami o ko an ɓalejo dabɓo bonɗo mbaadi o alpha wimo ko gonga so tawi ko yitere ranere dande junɗidda ɓandu mana yondu min ɗaldi rewɓa men juɓɓe huddaɓe waɗaɓe nder galleji ɓen so gorko pinowo dawa e yamiru allah e nelaɗo muɗum daña bana waɗa ko heɓata wune heɓani bakkat ko minen worɓe julɓe ummiɓe fuuta ɓe mi senni allah neɗɗo anda yon andata yontama e leñol mum so wona sukaɓe wuuro batti ñemtinde ko waɗata tugganma e fuutaɗo cuklel fuutan ko mbaɗiɗa so puuso gawƴal wiyata min woni alpha umar ceerno bayla neɗɗo andata yontama so wona yimɓe batti habde ma so haɓani e yimɓe oyi ɗum noon mi yaltinima baara jaaga oyi mate wona mana ko aw maabo tan mbiyatɗa ko usmane gala segene maabo o wiyey oyi mata ala dimo hono am mi haɓa e muɗum jata yasaɗa jogui dimo hono am mi yaltanaɓe baara jagal mi haɓata e ñeeño o wiyala so wonde dawi kural wonda ko ñeeño e dimo oyi mata nde toɓɓata nde ahuy usmane gala segene maabo laawi hayli taltalo ndima wari wi alpha umar ceerno bayla yenni o alpha umar ceerno bayla yenni on alpha umar ceerno bayla yenni on tawi toon bokar so ala moodi am tiddari wiwol ko wi o wi beele ma ala dimo hono makko oyi sa e mbiya alpha umar ceerno bayla aɗa jogui wooɗo rimde mbiyam mina tawi toon bokar so ala moodi mi namdi momo mi nani koɓe ummi fuuta faade hande baddu ɗo duuɓi nogas o meeɗa wadde gueɗe ɗi mbollamnamo gotel mayde dogde janggoɗe labo hen gotel mboɗo wannamo ɗum
kuman kala segen mabru tiaw yetti alfa umar cerno baylawi taira hombo gol salam modi salminim o mi salmitimo o yo wi ma mayde dogde jango yalla bo en kidel gojulo hukuma o wi bel onon to machine ga ndiyam ne sayna hay o yala wona machine tan na ngi tata yanana ala ndiyam sayna ray o ne ko debbo pullo machine ngi dum muyni nan jogno so mayde ne podna ma jango maya so bi jomiraadi min kulli natin jay katil maw mayde ko damal tagat mum bo sora fitaru maya kono dogde ne kay pullo machine ngi muyni nan jogno won Ousmane Gall segene mabru tudi alfa umar cerno bayla yenni o do machine murti be tawoy amdou mamadou mbi ballo ba amdou mamadou yalta wala min murti ballo ba fayta amdou mamadou ya amadou amadou tappi koy ngal leydi en wirta tappi koy ngal leydi ballo bu ñortu du merde tawi mo der sud o tiwli mana kurso e pos makko allahumma salli ala sayyidina mamad ballo bako madanta golle mona golle majjudo a wona majjudo wal golle majjibo tawta nedde nay kallo o naata nan na kallo ko yibbe mabbe murti yaltu kallo mo tay machine murti soy gumar bi uddet mana tataka be kasti dimadi nangundiri be gogundiri tayram bokhara sala modi yilo alfa umar cerno bayla dimadi gogundiri faaw ngani ne maya be ne cholbi tona champion ngare man bi be ngare denki be ngare ngaji dimadi njabbay becce worbe jay Malik Paris o mi wima so tawi neɗɗo haltanama ɗum tan won jambarma sibi so wolde gasi woni jambar tan koko jewde ɗum wonno jewdi ko leɓol tan so bippama guite jomirle to gondi segal barka ɗo woni alfa umar ceerno bayla dimaɗin gogodire taari aboubacar salah modin nano holto biyeteɗo alfa umar ceerno bayla woni holto alfa umar ceerno bayla woni o feñudire alfa umar ceerno bayla o daci taltalon ndimaw o wi ɗum gawal pat gawal ngal regi same leydi o wi ɗum gongal pat ngal regi same leydi o wi ɗum gongal pat ngal regi same leydi alfa umar ceerno bayla jitti feɗel mum toɓɓi mo fiyande kurɗe jaɓanimo toɓɓi mo wonde kurɗe jaɓani toɓɓi mo wonde kurɗe jaɓanimo ɓe daci taltali ɓe nder ni dimani o wi alfa umar ceerno bayla giɗo allah alfa wimo allah andi giɗo min woni alfa umar ceerno bayla o wi andina giɗo allah o wi min woni mana tayram bokhara sala modi allah andi giɗo mum o wi alfa umar ceerno bayla nani nulolam o wi holmo nulloɗa o wi Ousmane Gall segene mama o wi ko nulloɗam o wi mi winomo mayde dogde holko jiɗɗa hen hande ƴetta o wi ndewa haalde cikkan ɗum ko gañoma gando hanani haalde kalɗa ko neɗɗo yo ñaago allah e gurdam woto allah holɗum kono makko ena tedduɗo kono makko ena tedduɗo